lanndaaki on huunde si wonaa teŋe ɗen. Ko heddi kon fof mi waɗay. Ko mi faala ko onon yon ɓaŋo ɗo, yahen tawe mawɓe ka juulirde, humen dewgal ngal hakkunde maɓɓe ngal du'e. Sabu si en accidii ɓe, suka mon o nodday jooni Safiyatu, ɓe ara ɓe jooɗo e yewtere haa Ibuliisa ukko hakkunde maɓɓe. Dewgal ngal bona. Mi faalaaka ɗum. Sabu fewndo ɗo si dewgal wonay du'aama hakkunde sonnaajo e gorko, haray dewgal ngal no dagi, hay si mbalndi yani hakkunde maɓɓe. Dewgal du'aama, hay si haaju waɗaaka. Hande noon ɗum ɗa waɗata, mi faala yen du'o. Si on accay haaju on haa donkin on juule, falillahi alhamdu noon sookeejo mon. Si on accata, min ko ɗum ɗon mi faala, du'oɗen dewgal ngal. Ko ɗum ɗon min mi faala. O dimanche wonɗo arde ɗo. Naam. Yontere on ɗo arde ɗon ɗon. Mumen dewgal ngal. Si Allah jaɓi. Nan. Jooni. Aren o liti jama on fof. Ko yimɓe ɗuuɗi o mi bambay mo. Hakke ko mi weltuno nene. Hiɗon anndi noon goyna fene mama annda. Ɗon anndi o esa ɗeya ka. Golle ɗen ka. On anndi mi yetti noon ɗo resi saali. On faami? Jooni noon mi arii kadi. Darten kadi ɗon na fii oya. Parce que on inni onon ko onon inni. Na wonɗo wo nangata. Jooni mi jaɓi. On ton en wallinii mo à part. Jooni ko fii goɗɗo kadi addi lan. Awa. On faami? Awa. O ɗo noon, o ɗo ko américain jo. No gasa haray o yasay haɗi nanga. Ko ɓay ko Europe on, européen on. On anndi fayda min tigiri européen on. Faalano tun ukkaade kono, haray min tigiri ɓernde nde. Welataama. No ɗuman ni seeɗa. Ɗo noon ɓay ko Amérique on. Ɗo no gasa ƴetta, yeeƴa anndi américain ɓe ɓen no ɗuman ni seeɗa. Ñalaa wolde piiji gono ɗon ɓay miɗo anndi ɗum Mamadi américain ɓe buyi. Siɓɓe anno toon, mi alaa wolde haa ɓe kerana lan problème kono. Ndaaren. Suka no faalaa la wonɗo Amérique. Si ko sago an on, hara ko sago winndotoo, on ɗon o jombay lan. Mi faala non haɓɓude mo. Mi haɓɓa mo, mi jogitoo mo, mi waɗa ka salndu wurere an ɗo. Ɗum naa ko satti, habbi. Hiɗa anndi mo? Mi anndaa mo dey, ɓay naa mi fenan on hakkunde ngi Alla taguɗo lan o, mi anndaa mo, kono non o welii lan. Kanka non lan anndi mo hiɗimmi. O wii ko dewgal laaɓungal sunna e farilla o faala lan ko jombugol lan, mi faala en haɓɓu mo. Mi anndaa e couleur ɓanndu makko, kono non. Anndi ɗo, piiji ɗi welaafi. Ɗo piiji ɗi welaafi. Anndi gollugol, golle amen ɗen ɗo, ya gollu mo anndaa innde muuɗum, no metti. Hey, hey, ko goreejo makko wiyeteeɗo Kaali Siina. Min kadi non on gorko, Kaali Siinaajo. Ko partenaire ji amen ɗen weldi. Ko on wonani lan sabu dewgal ngal. A anndi si a weldidi e woɓɓe, aske ma udditoto firto. Habbi. On suka ɗon no yiɗimmi. E ngal non laaɓani lan ko hiiɗo américain jo wonɗo leyɗe porto ka wiyetee Amérique ka aduna on hatti ton. Anndi Amérique ko ɗon aduna on hatti. Mi anndi. Jooni non o yiya wonɗo ka aduna on hatti ton o miijano lan on fii dewgal. Mi gollanay sufa ɓen ɗuuɗu. Golliren innde en ɗon. Ko 10 000 wowɗon ndaade de, kono mi ɓeydi yande 10 000 sabu américain. Yewtin innde o suka ɗa, Kaali Siina. No, gorko an o mi anndaa innde makko, kono o goreejo makko. Eyo, ko Kaali Siina, ko Kaali Siina. Aha, addo mi ndaara ɗo to. Winde moƴƴa. O winde français kadi. Abbo ɗum. Winde Qur'an après addon kadi mi winda ka français, fii yo innde nden nangu moƴƴa. Abbo nani. Yaafo, adde kadi mi winda ka français. Yaafo. Waɗe kadi Kaali. Habbola, deƴƴino tun. Ko golle an. Ko fii no nangira moƴƴa. Nangay ko golle an. Awa, awa. Min, Beselen, golle an ɗe na yahu ara ko sabbo naɓora. Awa, deƴƴino tun. Problème ala. Ɓeyditee ɗi ɗo. Ɗon disi, no mbuuɗi. Ay menen calcium sa addi, golle ɗe labete, ha. Ɗo. Woodi huunde wootere ko mi yewtete. Nana ɗum mara manditoɗa ka haqqille ma. No woodi ka aduna ɗo, ɓe karamoko nangata few. Kono non oɗo nangay ko no woodi kadi, hay sa miiji tun fii karamoko yaagal mema ɓe. Ɗo, golle an ɗen, ina ko sat, mi waɗante few. E hoore ko mi watta ko, ko condition. On condition, ina ɗuuɗuɗo. Hande e nder jemma on fof, ɓay min ko Qur'ana on mi golle. Est-ce que mi arta hande mi waala ɗo? Est-ce que mi jooɗo ka yaasi kene gollo? Ɓe mi goldata ɓe jaɓata ɗum. Na wondema ko enen ɗo wonta nokku ngo. Mi faami ko mi wi'i, min e nder jemma on mi gollante. Kono deƴƴinoɗa. Taw ɗaano. Deƴƴini. Awa, awa. Deƴƴini. Kere lan mari arsike ne. He, Yo ndaar sika. Ne. Oɗo. Oɗo kadi si mi o jombila mi jiiɗoto moƴƴa ndaare ɓiɓɓe no heewi tewe ɗum. Waɗi. Non, non. Ndaare telen ɗo kadi. O deƴƴino tun, deƴƴino. Ɗon. Ndaare si mi jiiɗoto. Ah, fota. Ko ton? Awa, awa. Ɗo. Si Allah jaɓi. E ngalon. Mi hinnaali goɗɗum kono nanngay. Ne. Mi nani. Fay kun. Ake ko me weltuno. Inde mi ari yiden quoi, mawɓe. Voilà, ɗo, andi a waɗan émission quoi, fi programme Gonkunda. Mi yawno mi yidi quoi, mi yewti vrai. Andi Gonku, mi andi ko déjà contre min attendre. Donc, mi la ha sofida. Mi causi ko vrai, mi waɗi trace janne, fo mi waɗi terrain ngal ngo. Ngaldi, mi ni tawi saka américain jo taw ɓadi ko. Yeah. E sa famille ko américain jo, ranjo américain jo, no ari, voilà, mi yewti, o yinoma depuis ko on ton ka Facebook, waɗi lam photo ma, o landi lam fima min, lam anduma. Donc, o ari quoi. Donc, on fala change photo ma ka WhatsApp. Profil ma ko WhatsApp ko waɗa américain jo. An ka ta yebni mi jono mo numéro ma on. Yalta to mi anda sa famille. Kono ɗo andi woni mo watta famille. Waɗu photo andi ɗi street ji woni New York ɗa famille. Merci. Wala on photo ɗon quoi. Statue de Liberté o mawɗo. Statue wi yima bebi na drapeau ni goɗɗo acca fanka. Wala cool. Andi américain mi yiɗa bruit. Voilà, voilà. A faami? Ok. Donc, en nangay contraste ñakku me tafi. C'est que zo. Ay ko jom, min jom ko mi andi ko jom, nde no riyama. Ko jom menen jangdi. Quartier ɗo menen ko be baye jamene fof ko men makko wadde. Mais jungo fo son quoi. Granjo an koto, cousin an tigiri tigiri. Ko gorejo makko jono jombuɗo. A faami? Ɗum ala ko geral fi bonnu gongal dewgal. Ala jungo ko waɗali. Min depuis ɗum jungo ngal da men goy, dan bari ko. Ay ko jungo. Kala ko malheur makko on tan mi wona e sabu. Zo, billahi, mi yetto ɗo hunde wotere. Ñande la kala, si tawi tun, si après Iblisa, si feƴƴi, kanko ekkitoto. Kanko ekkitoto yeeso. Kanko ekkata ɗon. Kunjum. A faami? Ɗum ko ni mawɗo. Makkeji ɗin fop, ala ka yahata ara jungo ɓe anda jungo. Si ko jomo ƴa mawɗo e sa. Ko hokkete problème ji, ko hokkete affaire jomo ƴa e saare mawɗo. Non, mais fenandama boy. Wattata ko woni wadde. Si ko jomo ƴa e saare mawɗo. Billahi. Mais oɗo, mi seeɗa e kama ko mawɗo. A nangay mo. A yettay ko duwa ma ko madidi. Billahi. A yettay few. E ba ani lan taw ɗum. E to ni mi quoi. E to ni mi vrai. Si ko hollan énerve de, ko fii honno attalangi mission wa o gayna, o yilto o suuɗo programme. Suuɗo, ko hollugo bandiyago, hollugo kanko ka. Hollugo ma kanko a faami non, ko vrai dufojo quoi. Mais mawɗo ne, gonko ko vrai dufo on quoi. Ɓe fo guddu maɓɓe rapidement mawɗo. Mais sa yi min piiji gonto mi ala munini. Anti dandi. Ɗum waɗi quoi. Mais oɗo on, sa nangi mo, min non mi woltagoy. Min walli toon, ɗum a nanga mo, mi ala nder ton. Acci ɗumen. A faami ka, kan andi ko ɗum watta mo sa nangi. Min si mi nangi mo ne. Aha. Billa wallahi ta, si mi nangi mo ne, matta mo ko koltite fillede. Mawɗo. Ça, je te dis ça. Ko joni a so kungo kon fala ka, baby kon vrai vrai. Baby ne mo. Bonna ko mandu few majja. Won cool. Jokka aju ma mawɗo. On to merdino tengal. Ande, ande, anda se. Karata les gars, base les gars. Merdina le to. Yayi, yayi. Paykun. Sumani paykun. Mayja. Nene no waalo tu e nder ndu suudu. Ɓay Allah waɗi jooni en on alaa ɗo hay fus. Mi alaa fus ko si miɗo faalaa min saggina wuro. Defe de ñaamo ɗon anndi ɗo ŋaami ka. Hay reedu mum ɗum o ŋaama nde. Jokko. Min si mi soodi bireedi. Mi yaray kafe taasi tew. Kafe no wela on de. Kafe ɗe no waawi on merdinde. Siraaɓe am e jam. Ɓe jam. Wutti toon. Alhamdulillah. Kono de. Ko on ɗo? Wallahi ɗe balɗe fof wani mi sella. Ɗo honno ɗe yewte fof. Honde mi waawi yewtude. Eyi, no laɓɓa. Mi yehi ɗum, mi yiyaani ɗum. Honde fof no yaltitini. Ta yaw ka moodi ma tun ye nawnugol. Ta ko nawnaare yeelaare. Nani. Ko wala nan ta suuɗa. Ɓe anndi mi alaa wallitotooɗo lay si tawi woni ko nawnaare yeela hannde. Mi annda no mi fuɗɗoro wallingol complet on, complet on. Allahu Akbar. Nene. Ko ɗum. Alhamdulillahi Rabbil alamin.